karallo. Nazzahahu, senni mo, mawlaahu, kalifa makko, amma yaqulu zalimuuna, gaa ko ine wiya tooñooɓe. Fa qaala, o wi kanko Allah ta'ala, o toowi, wa ma saahibukum, wonaani gondiiɗo mon hono Muhammadu, bi majnuunin, ko kaangaaɗo. Thumma aqsama, refti o woondiri kanko Allah, bi umrihi, e nguurndam Nelaaɗo, fil Qur'aanil mahfuuzi, to Qur'aana deenaaɗo, almasuuni deenaaɗo. Wa tadabbar habiibi, tesko giɗam, la amruka, mi woondiri nguurndam ma, innahum, no kamɓe heeferɓe, la fi sakratihim, eɓe e sikrere maɓɓe, ya'mahuuna, eɓe ndengi ndengina. Khatama shara'i'a, o timminiri shariyaaji, bi ta'khirihi, e battindagol Nelaaɗo, alfaakhiri, basingol. Wa kana, laati, awwalu ma khalaqa Allahu, arwande ko tagi Allah, nuura nabiyyika, ko annoora annabi maaɗa, ya Jaabiru, ya Jaabiru. Falidha, ko sabu ɗum, ja'alahu, Allah waɗi mo, fi rutbatil azmiyyati, to martaba pellital, almuqaddama, ko gardinaaɗo. Wa idh akhadhna, siftor saanga no min nangi, minan nabiyyiina, immoraade e annabaaɓe, mithaqahum, aadi maɓɓe, wa minka, immoraade e maaɗa an Muhammadu, wa min Nuuhin, immoraade e Nuuhu, wa Ibraahiima, e Ibraahiima, wa Muusaa, e Muusaa, wa Iisa ibni Maryama, e Iisaa ɓii Maryamu. Ayni a'yaanil wujuudi, ko howo hohooɓe winndere, wa markazi daa'iratil aarifiina, mo kañum ko ñiiɓirde yiilorde annduɓe. Ma kaana Muhammadun, laataaki Muhammadu, aba ahadin, ko baban gooto, min rijaalikum, e worɓe mon. Walaakin, ko woni, Rasuulallaahi, ko Nelaaɗo Allah, wa khaatiman nabiyyiina, ko timmoode annabaaɓe. Sirru asraaril madaahiri, sirru sirruuji peeñirɗi, wa malaazu saadaati, ƴooñorde hohooɓe, al afaakhiri, wasiiɓe. Alladhiina, on, ja'ala Allaahu, ina waɗi Allah, inshiraaha suduuri ahlil iimaani, udditagol ɓerɗe yimɓe gooŋɗingol, fii tahkiimihi, e ñaawnude mo, ta'ziiman, e mawningol. Falaa wa rabbika, Allah wi, mi woondirii joome, laa yu'minuuna, ɓe gooŋɗintaa, hattaa yuhakkimuuka, haa ɓe ñaawno ma, fiimaa shajara baynahum, ko luuri hakkunde maɓɓe. Thumma laa yajiduu, refti ɓe tawataa, fii anfusihim, e ko'e maɓɓe, harajan, ɓitteende, mimmaa qadayta, immoraade ko ñaawɗaa, wa yusallimuu, ɓe njebbiloo, tasliiman, e jebbilagol. Haadal habiibu, oo ɗoo giɗo, wasiilatul mudnibiina, woni jottorgal bakkodinɓe. Qaala lanaa, wiyanii en, mulaqqinul hujjati, lonnginɗo hujja, ma'a tasriihi, wondude e feññinde, wa tabyiini, e feññinde. Lina'lama, sabu haa ngannden, kayfa tashabbusu, alhaali jowitagol, bi adyaalihi, e gaworɗe makko, wa natawaxxa, paanditoɗen, tafhiiman, e faamnaade. Walaw annahum, holno kamɓe, zalamuu anfusahum, saanga nde ɓe tooñi ko'e maɓɓe, jaa'uuka, ɓe ngaree ma, fastaghfarullaha, ɓe imsinii e Allah, wastaghfara lahumur rasuulu, imsinanooɓe Nelaaɗo, lawajadullaha, ma ɓe tawanno Allah, tawwaaban, ko jaɓoowo tuubuubuya, rahiiman, jurmotooɗo. Yaa qurrata aynil aasiina, yaa ɓuuɓangol yitere woofɓe, yaa habiiballahi, yaa giɗo Allah, anta alladhi, aan woni on, naadamtal haqqa, mbadduɗaa e goonga, hono Allah, qaaba qawsayni, fodde newol laaña ɗiɗi, aw adnaa, walla ko ɓuri mallaade. Naadiran, alhaali aɗa ndaari, ilaa tajallihi, faade e manngu Allah, kamaa araada, hono no muuyiri, wa kayfa araada, alhaali no muuyiri. Ma zaaga basaruka, ooñaaki ndaarɗi ma, wa ma tagaa, ɗi njawtaani kaaɗi. Aturaaka, a jikkete, hiina yanaaluka, saanga no he okku ma, wafaa'u ahdi, wala sawfa, kuuɓnugol aadi, yaama yu'tiika, rokku ma, rabbuka, joome, fa tardaa, mbeleɗaa. Atansa naasi'iina, aɗa jikke, aɗa yejjita fuɗɗunooɓe, limtidaahika, e mantude ma, ulil quluubi, joomiraaɓe ɓerɗe, almardaa, ñawɗe. Wa anta, aan, fii kulli haalatin, kala alhaali, malhuudan, ka leƴƴaaɗo, marfuudan, dokkaaɗo, laa tazaalu, a seerataa. Asaa, mbele jo, an yab'asaka rabbuka, no darnanto ma joome, maqaaman, palaas, mahmuudan, jettaaɗo. Hayyaaka Allaahu, wuurni ma Allah, bimaa yasurruka, ko ene weltin ma. Laqad ballaghta risaalata, wallaahi a yettinii nelal, wa addaytal amaanata, a tottii hoolaare, wa nasahatal ummata, a laaɓii leñol reedu, wa kashaftal ghummata, a huncii sunnu. Falillaahi, kaawis Allah, darruka, moƴƴere ma, anta, aan, li ummatika da'iifati, wonande leñol maaɗa lo'ongol, arhamu, aɗa ɓuri yurmaade, minal abi shafiiqi, baaba giɗo, alhamiimi giɗo. Li qawlihi, sabu konngol Allah ta'ala o toowi, laqad jaa'akum, wallaahi aree mon, rasuulun, nelaaɗo, min anfusikum, immoraade e ko'e mon, azizun alayhi, ina satti e makko, ma anittum, nde to'oton, harisun alaykum, deerɗuɗo e mon, bil mu'miniina, e juulɓe, ra'uufun, cattuɗo njurumndeeru, rahiimun, jurmotooɗo. Fa in tawallaw, so ɓe ɗuurniima, faqul hasbiyallahu, wii heƴiimi Allah, laa ilaaha, deweteeɗo alaa, illaa huwa, so wanaa kanko, alayhi, ko e makko, tawakkaltu, mbakkiliimi. Wa huwa, no kanko Allah, rabbul arshil aziimi, woni joom al arshi mawki. تسليما حتى تنال. نالوا جنة ونعيما. صلوا عليه وسلموا تسليما حتى تنالوا جنة ونعيما. يا أمة بنبيها متفضلة، صلوا عليه وسلموا في الأول. صلوا عليه وسلموا تسليما حتى تنالوا جنة ونعيما. أمة محمد بالقلوب الدانية، صلوا عليه وسلموا في الثانية. صلوا عليه وسلموا تسليما حتى تنالوا جنة ونعيما. أمة محمد بالعلوم متوارثة، صلوا عليه وسلموا في الثالثة. صلوا عليه وسلموا تسليما حتى تنالوا جنة ونعيما. اجعل صلاتك على النبي متتابعة، صلوا عليه وسلموا في الرابعة. صلوا عليه وسلموا تسليما حتى تنالوا جنة ونعيما. من تورق له الأصول اليابسة، صلوا عليه وسلموا في الخامسة. صلوا عليه وسلموا تسليما حتى تنالوا جنة ونعيما. العلوم من الحبيب دارسة، صلوا عليه وسلموا في السادسة. صلوا عليه وسلموا تسليما حتى تنالوا جنة ونعيما. الماء من بين الأصابع نابعة، صلوا عليه وسلموا في السابعة. صلوا عليه وسلموا تسليما حتى تنالوا جنة ونعيما. يا ابن عبد الله يبشر آمنا، صلوا عليه وسلموا في الثامنة. صلوا عليه وسلموا تسليما حتى تنالوا جنة ونعيما. والذي في حضرة القدس سعى، صلوا عليه وسلموا في التاسعة. صلوا عليه وسلموا تسليما حتى تنالوا جنة ونعيما. ومحمد في جبينه ناشرة، صلوا عليه وسلموا في العاشرة. صلوا عليه وسلموا تسليما حتى تنالوا جنة ونعيما. Faslun, ceerunal hakkunde haala e haala, fi bayaani fadli mawlidi nabi, woni feññinde ɓural jibneede Annabi sallallahu alayhi wa sallam. Qaala Abu Bakrin Siddiq, wi Sayyidina Abu Bakri radiyallahu anhu, welaama Allah ga makko, o wi: "Man anfaqa dirhaman", mo nafqi tanka, ala qiraati mawlidi nabi, dow janngeede jibneede Annabi sallallahu alayhi wa sallam, kaana, o laato, rafiqi, ko cetidiiɗam, fil jannati, to aljanna. Wa qaala Umaru, wi Sayyidina Umaru radiyallahu anhu, welaama Allah ga makko, o wi: "Man azzama", mo mawnini, mawlidan nabi, jibneede Annabi sallallahu alayhi wa sallam, faqad ahya al-islama, o wurtini alsilamaagal. Wa qaala Usmaanu, wi Sayyidina Usmaanu radiyallahu anhu, welaama Allah ga makko, o wi: "Man anfaqa dirhaman", mo nafqi tanka, ala qiraati mawlidi nabi, dow janngeede jibneede Annabi sallallahu alayhi wa sallam, fa ka'annama shahida ghazwata Badrin, o waama o tawaama wolde Badri, wa Hunaynin, e wolde Hunayn. Wa qaala Aliyyun, wi Sayyidina Aliyyu radiyallahu anhu, welaama Allah ga makko, karramallahu, teddini Allah, wajhahu, yeeso makko, o wi: "Man azzama", mo mawnini, mawlidan nabi, jibneede Annabi sallallahu alayhi wa sallam, wa kaana, o laati, sababan, ko sababu, li qiraatihi, janngeede mawludu ndu, la yakhruju min ad-dunya, o yaltata e aduna, illa bil imaani, so wonaa wondude gooŋɗingol. Wa yadkhulul jannata, o naata aljanna, bi ghayri hisaabin, ko aldaa e hasboore. Wa qaala Hasanul Basri, wi gorko wiyetee ni, radiyallahu anhu, welaama Allah ga makko, o wi: "Wadidtu", mi wooɗaama, "law kaana lii", haani no laatanimaami, "mislu jabali Uhudin", yeru hayre Uhudu, "zahaban", kaŋŋe, "fa anfaqtuhu", mi nafqa ɗum, ala qiraati mawlidi nabi, dow janngeede jibneede Annabi sallallahu alayhi wa sallam. Wa qaala Junaydun al-Baghdadi, wi gorko wiyetee ni, qaddasallahu sirrahu, laɓɓini Allah sirru makko, o wi: "Man hadara", mo tawa, mawlidan nabi, jibneede Annabi sallallahu alayhi wa sallam, wa azzama, o mawnini, qadrahu, fodde Nelaaɗo, faqad faaza, o maldaama, bil imaani, e limanaagal. Wa qala Ma'rufun al-Karkhi wi gorko wiyeteni qaddasallahu sirrahu, laɓɓini Allah sirru makko, o wi man hayya mo hebli da'aman ñamri li ajli qira'ati mawlidi nabi, sabu janngeede jibneede annabi sallallahu alayhi wa sallam, wa jama'a ikhwanan, o renndini musidɓe, wa awqada sirajan, o huɓɓi lampa, wa labisa jadidan, o ɓorni kesol. Wa tabakhara, o urni, wa tabakhara, o tiirni, wa ta'addara, o urni, ta'ziman, sabu mawninde li mawlidin nabi, jibneede annabi sallallahu alayhi wa sallam, hasharahu Allahu, moftamo Allah yawmal qiyamati, ñande darnga, ma al firqatil ula, wondude fedde arwaniire, minan nabiyina, annabaaɓe. Wa kana, o laato fi ala illiyin, to ɓuri toowde aljanna illiyin. Wa qala Wahidu Asihi wi goottiɗɗo zamamu o faridu dahrihi, teelɗuɗo aduna mum, al imamu Fakhruddin Razi, oɗo gorko o wi ma min shakhsin, wonani neɗɗo gara o janngi mawlidan nabiyyi, jibneede annabi sallallahu alayhi wa sallam, ala milhin, e dow lamɗam, aw burrin, walla gawri burro, aw shay'in akhar, walla huunde wonde, min al ma'kulati, e ñaɓe, illa zaharat fihi al barakatu, so wona feeñi heen barke. Wa fi kulli shay'in, kala huunde, wasala ilayhi, yetti faade mum, min dhalika al ma'kuli, ndin ma ñamri, fa innahu, no ñamri ndi, yadribu, indi folwo, wala yastaqirru, ndi ñiiɓata, hatta yaghfira Allahu, ha hafra Allah, li akilihi, wonande ñamɗo ñamri ndi. Wa in quri'a, so janngaama mawlidun nabi, jibneede annabi sallallahu alayhi wa sallam, ala ma'in, e dow ndiyam, faman shariba, mo yari, min dhalika al ma'i, ɗam ma ndiyam, dakhala qalbahu, naata e ɓernde makko, alfu nurin, ujunere annoora, wa rahmatin, ujunere jurum. Wa kharaja minhu, yalta e ɓernde he, alfu ghillin, ujunere ngañgu, wa illatin, ujunere ñaw. Wala yamutu dhalika al qalbu, maayata nden ma ɓernde, yawma tamutul qulubu, ñande ina maaya ɓerɗe. Wa man qara, mo janngi mawlidan nabiyyi, jibneede annabi sallallahu alayhi wa sallam, ala darahim, e dow tankaaji, maskukatin, ñoraaɗi, fiddatan, khalis daneejo, kanat, ɗi laati, aw dhahaban, walla ko kaŋŋe, wa khalada, jillondiri, tilka darahima, ɗin ma tankaaji, bi ghayriha, e tanaa majje, waqa'at fiha al barakatu, yana e majje barke. Wala yaftaqiru sahibuha, wasata joomiiji, wala tafrugu yaduhu, yewata junngo makko, bi barakati nabiyyi, sabu barke annabi sallallahu alayhi wa sallam. Wa qala al imamu Shafi'i, wi gorko wiyeteni rahimahullahu, yurmimomo Allah, o wi man jama'a, mo renndini, li mawlidi nabiyyi, wonande jibneede annabi sallallahu alayhi wa sallam, ikhwanan, musidɓe, wa hayya, o hebli, da'aman, ñamri, wa akhla makanan, o yewni nokku, wa amila ihsanan, o golli moƴƴere, wa sara, o wattini sababan ko sababu li qira'atihi, janngeede mawludu ndu. Ba'athahu Allahu, ummitina mo Allah yawmal qiyamati, ñande darnga, ma'a siddiqina, wondude e gonɗinɓe, wa shuhada'i, e shahudinaaɓe, wa salihina, e moƴƴuɓe, wa yakunu, o laato, fi jannati na'imi, to aljannaaji neema. Wa qala Sariyu Sadariyu, wi gorko wiyeteni qaddasallahu sirrahu, laɓɓini Allah sirru makko, o wi man qasada, mo faandi, mawdi an nokku, yuqra'u fihi, ene jannge e nokku he, mawlidun nabiyyi, jibneede annabi sallallahu alayhi wa sallam, faqad qasada, o faandima, rawdatan, gese, min riyadil jannati, gese aljanna. Li annahu, sabu kanko, ma qasada dhalika al mawdi'a, o faandoraaki o ma nokku, illa li mahabbati nabiyyi, so wona yiɗde annabi sallallahu alayhi wa sallam. Wa qad qala sallallahu alayhi wa sallam, nelaaɗo wi, man ahabbani, mo yiɗi mi, kana ma'i, o laato wondude am, fil jannati, to aljanna. Wa qala sultanul arifina, wi laamɗo annduɓe, al imamu Jalaluddin Suyuɗi, oɗo gorko, o wi qaddasallahu sirrahu, laɓɓini Allah sirru makko, wa nawwara, o nurɗini, darihahu, qabri makko, fi kitabihi, to deftere makko, al musamma, innetene, bil wasaili fi sharhi shama'il. O wi toon, ma min baytin, wonani suudu, aw masjidin, walla misiida, aw mahallatin, walla nokku, quri'a fihi, jannga heen mawlidun nabiyyi, jibneede annabi sallallahu alayhi wa sallam, illa haffatil malaikatu, so wona fiiltima malaikaaji, dhalikal bayta, nduun ma suudu, awil masjida, walla misiida, awil mahallata, walla nokku. Wa sallatil malaikatu, du'ono malaikaaji, ala ahli dhalikal makani, yimɓe o ma nokku. Wa ammahumullahu, huuɓa ɓe Allah ta'ala o towi, bir rahmati, njurum, wa ridwani, e weluye. Wa ammal mudawwaquna, so tawi ko malaikaaji meɗiniraaɗi, bin nuri, annoora, yani o faandi heen Jabra'ila ko Sayyidina Jibril, wa Mika'ila e Mika'il, wa Israfila e Israfil, wa Azra'ila e Azra'il, wa alayhimus salam, woni e maɓɓe kisal. Fa innahum, no ɓeeɗo nayo, yusalluna, eɓe ndu'ono, ala man kana, on laati, sababan, ko sababu, li qira'ati mawlidin nabiyyi, janngeede jibneede annabi sallallahu alayhi wa sallam. Wa qala aydan, o wi kadi kanko Suyuɗiyu, ma min muslimin, wonani juulɗo, qara, o janngi, fi baytihi, e suudu makko, mawlidan nabiyyi, jibneede annabi sallallahu alayhi wa sallam, illa rafa Allahu, so wona ɓamti Allah subhanahu, senaande woodani mo, ta'ala, o towi, alqahda, hokkere, wal waba, e waba, wal haraqa, e cumangol, wal gharaqa, e jooɗagol, wal afati, e loruuji, wal baliyati, e musibbaaji, wal bughda, e ngañgu, wal hasada, e haasidaagu, wa ayna suu'i, e yitere worodde, wal lusuusa, e ruggiyankaagal, an ahli dhalikal bayti, ga yimɓe nduun ma suudu. Fa ida mata, so maayi, hawwana Allahu, newna Allah, alayhi, e makko, jawaaba munkarin, jaabawol munkari, wa nakirin, e nakir, o yakunu, o laato, fi maq'adi sidqin, ɗo jonde goonga, inda malikin, ɗo laamɗo, muqtadirin, kattanɗo. Faman arada, mo muuyi, ta'zima mawlidin nabiyyi, mawninde jibneede Annabi sallallahu alayhi wa sallam, yakfihi hadha al-qadru, ene heƴa mo nde ɗo fodde. Wa man lam yakun indahu, mo laataaki ɗo muɗum, ta'zimu mawlidin nabiyyi, mawninde jibneede Annabi sallallahu alayhi wa sallam, law mala'ta lahu dunya, hay honno a hebbinanii mo aduna, fi madhihi, e mantude Nelaaɗo, lam yuharrik qalbahu, dillinta ɓernde makko, fil mahabbati lahu, yiɗde Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ja'alana Allahu, waɗi min Allah, wa iyyakum, e mooɗon, mimman yu'azzimuhu, mo ne mawnina mo, wa ya'rifu qadrahu, o annda fodde makko. Wa min akhassi khassi muhibbihi, ɓurɓe heeraade heeriiɓe yiɗɓe makko, wa atba'ihi, rewooɓe makko. Amina ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina ila yawmiddin. صلوا عليه وسلموا تسليما حتى تنالوا جنة ونعيما. صلوا عليه وسلموا تسليما حتى تنالوا جنة ونعيما. لي نبي اسمه محمد يا مولاي، لم يزل فضله علي. صلوا عليه وسلموا تسليما حتى تنالوا جنة ونعيما. هو نبيي هو شفيعي يا مولاي، غدا من النار القوية. صلوا عليه وسلموا تسليما حتى تنالوا جنة ونعيما. نوره أبهى من الشمس يا مولاي، خصه رب البرية. صلوا عليه وسلموا تسليما حتى تنالوا جنة ونعيما. أنطق النخل بفضله يا مولاي، وله وجه مضيا. صلوا عليه وسلموا تسليما حتى تنالوا جنة ونعيما. قد رقى فوق السماء يا مولاي، وارتقى سبعا عليا. صلوا عليه وسلموا تسليما حتى تنالوا جنة ونعيما. نبع الماء من كفه يا مولاي، وسقى الجيش الهميا. صلوا عليه وسلموا تسليما حتى تنالوا جنة ونعيما. أنفه أدنى كسيف يا مولاي، والحواجب أنوريا. صلوا عليه وسلموا تسليما حتى تنالوا جنة ونعيما. خده كالورد الأحمر يا مولاي، والعيون الأكحلية. صلوا عليه وسلموا تسليما حتى تنالوا جنة ونعيما. شعره غير جعد ولا سبط يا مولاي، شبه ليل أعتميا. صلوا عليه وسلموا تسليما حتى تنالوا جنة ونعيما. فمه مليء حسن يا مولاي، شبه خاتم جعفريا. صلوا عليه وسلموا تسليما حتى تنالوا جنة ونعيما. جسمه أبيض منعم يا مولاي، شبه فضة أهجريا. صلوا عليه وسلموا تسليما حتى تنالوا جنة ونعيما. عنكبوت عشش وخيم يا مولاي، من كفور الجاهلية. صلوا عليه وسلموا تسليما حتى تنالوا جنة ونعيما. زاد شوقي لحبيبي يا مولاي، وكواني الهجر كيا. صلوا عليه وسلموا تسليما حتى تنالوا جنة ونعيما. فاز من صلى عليه يا مولاي، بالرضا والجنة يا. صلوا عليه وسلموا تسليما حتى تنالوا جنة ونعيما. وارض عن أصحابه جمعا يا مولاي، على رغم الرافضية. صلوا عليه وسلموا تسليما حتى تنالوا جنة ونعيما. وعن An Anas ibni Malikin, habrama ka Anas ɓi Maliki radiyallahu anhu, welama Allah ga makko. Annahu, no kanko Anas, qala, o wi, qala Rasulullahi, wi nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, ana awwalun nasi, min woni arwande yimɓe, khurujan, jaltugol, ila bu'ithu, so ɓe gummitinama. Wa ana qa'iduhum, min woni ɗowoɓe, ila wafadu, so ɓe ngari. Wa ana khatibuhum, min woni khutbowoɓe, ila ansatu, so ɓe kettima. Wa ana mustashfi'uhum, min woni tefnintoɗo ɓe, ila hubisu, so ɓe ndumbama. Wa ana mubashiruhum, min woni beltinowo ɓe, ila ayisu, so ɓe piptima. Alkaramatu, teddungal, wal mafatihu, e coktirɗe, hina idin, ñande hen, biyadi, ko e junngam woni. Wa ana akramu waladi Adama, min ɓuri teddude e ɓi Adama, ala rabbi, e joomam. Yatufu alayya, ina wango e am, alfu khadimin, 1000 gollowo, ka annahum, wamano kamɓe, baydun, ko ɓe bofoɗe, maknunun, cuuɗaɗe, aw lu'lu'un, walla kanŋe lu'lu'u, mansurun, caktaɗo. Sallallahu alayhi wa sallam ila yawmil ba'thi, ha ñalawma ummital, wan nushuri, e caktagol. Wa an Jubayr ibni Mut'im, habrama ga Jubayru radiyallahu anhu, welama Allah ga makko, annahu, no kanko Jubayru, qala, o wi, qala Rasulullahi, wi nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, li asma'un, ina wodanimi inde, ana Muhammadun, min ko Muhammadu, wa ana Ahmadu, min miɗe wiye Ahmadu, wa ana al-Mahi, min ko mi Mahi. Alladhina on yamhullahu, ene momta Allah biya sabu am al-kufra, keferu. Wa ana al-hashiru, min woni hashiru, alladhina on yuhsharu nnasu, ene rendine yimɓe ala qadami, e felam. Wa ana al-aqibu, min woni aqibu, wal aqibu, ko woni aqidu, aqibu laysa ba'dahu, komo ala ɓawo mum nabiyyun, annabi. Wa ana al-muqaffa, min woni dewaɗo, wa nabiyyu tawbati, min woni annabi tububuya, wa nabiyyu rahmati, min woni annabi njurum. Wa an Ali ibn Abi Talib, habrama ga Sayyidina Ali radiyallahu anhu, annahu, ko Aliyu, qala, o wi, kana Rasulullahi, laatima nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, laysa bi tawili, o laataki ko juɗɗo, wala bil kasiri, o wana daɓɓo. Dakhmar ra'si, ɓutto hoore, wal lihyati, e waare, dakhmal karabisi, gomoyɗo ko e ƴiye. Tawilal masrubati, juɗɗo leeɓi wuddu, ila masa, so yihi, takaffa, o liƴo, takaffu an, e liƴagol. Faka annama yanhaddu, wamano mo fukko, min sababin, immorade e tulde. Lam ara qablahu, Aliyu wi mi yiyani ko adimo, wala ba'dahu, wala ɓawo makko, mislahu, yeru makko, sallallahu alayhi wa sallam. Wa laysa fi ra'sihi, ala e hoore makko, kanko nelaɗo, wa lihiyatihi, e waare makko, 20 sha'ratan, 20 leeɓol, bayda, danawol. Wa kana, o laatima kanko nelaɗo, azharal lawni, ko danejo mbaadi, wa sha'ruhu, sukunu makko, ila ansafi udunayhi, ha pecce noppi makko ɗiɗi. Wa kana fi wajhihi, laatima e yeeso makko kanko nelaɗo, tadwirun, jiilindi, abyadu, daneri, musharrabun, jilladi, bil humrati, e boɗawol. Agnal anfi, ɓamtiɗo hinere, adajal aynayni, jaajƴo gite ɗiɗi, wondude e sattude ko ranwi ko, e sattude ɓawlude ko ɓawli ko. Ahdabal ashfari, juɗɗo leeɓi ñamamboji, wa bayna katifayhi, ina hakkunde balaɓe makko ɗiɗi, khatamun nubuwati, tampe annabagal. Wa huwa, no kanko nelaɗo, khatamun nabiyina, woni timmode annabaɓe, khatimun nabiyina, woni timmode annabaɓe. Ajwadan nasi, kanko ɓuri haaro sidde e yimɓe, sadran, beccal. Wa asdaqan nasi, kanko ɓuri gonɗude e yimɓe, lahjatan, ɗemngal. Wa alyanahum, kanko ɓuri newade e maɓɓe, arikatan, jikku. Wa akramahum, kanko ɓuri teddude e maɓɓe, ashiratan, gondi. Man ra'ahu, mo yimo, badahatan, e juhugol, ahabahu, o hulamo. Wa man khalatahu, mo jillodiri e makko, ma'rifatan, gandal, ahabbahu, o yiɗamo. Yaqulu na'iduhu, ene wiya cifiɗo mo hono Aliyu, lam ara qablahu, mi yiyani ko adimo, wala ba'dahu, wala ɓawo makko, mislahu, yeru makko, sallallahu alayhi wa sallam. Wa an Aishata, habrama ga yummen Aisha radiyallahu anha, welama Allah ga makko, wa an abiha, ga bam makko. Annaha, no kanko yummen Aisha, qalat, o wi, kana Rasulullahi, laatima nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, yakhsifuna lahu, omo fiɗa faɗo makko, mana omo wurtago, wa yakhidu thawbahu, omo ñoota comcol makko, wa ya'malu, omo golla, fi baytihi, e suudu makko, kama ya'malu ahadukum, hono no gollirta goto e mon, fi baytihi, e suudu mun. Wa an Anasin, habrama ga Anas radiyallahu anhu, anna nabiyya, no annabi sallallahu alayhi wa sallam, kana, o laatima, la yaddakhiru, o moftata, shay'an, hunde, li ghadin, wonande jango, Wa mimma ikhtussa bihi, ene ko hertinira Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, min al fadaili, ɓure, wal karamati, e teddale. Minha, ene heen, anna Adama, no bammen Adama, wa jami al makhluqati, denndaangal tagooje ɗe, khuliqu, ɗe tagaama, li ajlihi, e sabu makko. Wa minha, ene e ɓure ɗe, annahu, no kanko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, kana, o laatiima, yabitu, omo waala, jaa'ian, ko keyɗuɗo. Wa yusbihu, o fina, qa'iman, ko kaarɗo. Yut'imuhu rabbuhu, ina ñammina mo joomiiko, wa yasqihi, o yarna mo, min aljannati, to aljanna. Wa kana, o laatiima kanko Nelaaɗo, yara, omo yiya, man khalfahu, on gonɗo caggal makko, kama yara, hono no mo yiira, man amamahu, on gonɗo yeeso makko. Wa yara, omo yiya, fil leyli, jamma, wa zulmati, e niɓɓere, kama yara, hono no mo yiira, fin nahaari, ñalawma, wa dawi, e leelawal. Wa kana, o laatiima, ida masa, so yihi, fi sakhri, e hayre, ghasat, muta, qadamahu, pele makko ɗiɗi, fihi, e hayre nde. Laqad ikhtarahu, wallahi suɓi mo mo, wastafahu, laɓi mo mo, rabbuhu, joomi. Wa kanat, laatiima, tanamu aynahu, ina daano gite makko ɗiɗi, wala yanamu qalbuhu, ɗaanotaako ɓernde makko. Wa kana rihu araqihi, laatiima henndu warñeende makko, atyaba, ina ɓuri uurde, min rihil miski, e henndu lati. Walam yaqa lahu, yananaani mo kanko Nelaaɗo, zillun, ɓuumri, alal ardi, e leydi. Wala yura lahu, yanaaka mo, zillun, ɓuumri, fi shamsin, naange, wala fi qamarin, wala e lewru. Wala yaqa'u, yanaani, maanaa ko juuraaki, ala thiyabihi, e comci makko, dhubabun, mbuubu, qaɗɗu, ñande. Wa innal malaa'ikata, no maleykaaji, tasiru ma'ahu, ina njaha wondude e makko, haythu saara, nokku ɗo yehi. Yamshuuna, maleykaaji ɗi njaha, khalfa dhahrihi, caggal keeci makko. Wa minha, ene e karamaaji ɗi, annahu, ko woni fii, yajibu alayna, ina waɗɗii e dow men, an nusalliya, no njuulaten, wa nusallima, kisnen, alayhi, e makko. صلوا عليه وسلموا تسليما حتى تنالوا جنة ونعيما. وعليه وسلموا تسليما حتى تنالوا جنة ونعيما. يا رب صل دائما على المكرم، ما زمزم الهادي وما ترنم في ليل أظلم. صلوا عليه وسلموا تسليما حتى تنالوا جنة ونعيما. يا أهل نجدي قد طال بعدي وجد وجدي، كلما يهدو الهادي المجد نحو المكرم. صلوا عليه وسلموا تسليما حتى تنالوا جنة ونعيما. سيد الخلق حسن الخلق عريب النطق مالك الرق حبيب الحق سر المطلسم. صلوا عليه وسلموا تسليما حتى تنالوا جنة ونعيما. تشتاق روحي إلى المليح مع الفصيح، عسى به أن يبرأ جريحي ويرحل الهم. صلوا عليه وسلموا تسليما حتى تنالوا جنة ونعيما. أرجوك حسبي ذخرا لذنبي تزيل كربي يا لب لبي عليك ربي صلى وسلم. صلوا عليه وسلموا تسليما حتى تنالوا جنة ونعيما. أزكى صلاتي في الحركات والسكنات والخطرات في خيرات وما ترنم. صلوا عليه وسلموا تسليما حتى تنالوا جنة ونعيما. Ɗum ceerungal hakkunde haala e haala fi mu'jizatihi woni kawniiɗi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Wa mimma ikhtassa bihi no ko heerori ɗum sallallahu alayhi wa sallam, anna mu'jizatihi no kawniiɗi makko sallallahu alayhi wa sallam mustamirratun ko ɗi downotooɗi ila yawmil qiyamati haa ñande darngo. Wa mu'jizatu sa'iril anbiya'i, wa mu'jizatu sa'iril anbiya'i, kawisaaji ko heddi annabaaɓe alayhimus salamu woni e maɓɓe kisal inqaradat ɗi nde'i li waqtiha e waktu majji. Falam yabqa minha heddaaka e majji illa khabaruha so wonaa khabaaru majji. Wa min mu'jizatihi ne kawniiɗi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam tasbihu da'ami cubihingol ñamri fi kaffihi e newre makko al mubaraki barkinaande. Kama warada, hono ko joli fil Bukhari to deftere wiyetendi min hadith Ibni Mas'udin, hadith oɗo gorko radiyallahu anhu, welama Allah dama ko annahu, no kanko Ibnu Mas'ud qala, o wi, kunna, min laatima, na'kulu, miɗen ñaama, ma annabi, wondude annabi sallallahu alayhi wa sallam, ad-da'ama, ñamri, wa nahnu, no minen, nasma'u, miɗen nana, tasbiha ad-da'ami, cubhingol ñamri ndi. Wa min mu'jizatihi, ene kawniɗi makko sallallahu alayhi wa sallam, taslimul hajari, calmingol kaaƴa, alayhi, e makko. Kama warada, hono ko joli fi sahihi Muslimin to nder deftere min hadisi Jabir ibn Samurata, hadisi oɗo gorko radiyallahu anhu, welama Allah gama ko annahu, no kanko Jabiru qala, o wi, qala Rasulullahi, wi nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, inni, no mino, la a'rifu hajaran, mbiɗa andi hayre bi Makkata, ɗo Makka. Kana, nde laatima, yusallimu alayya, inde salminay an, qabla an ub'atha, ko adi nde neletemi. Wa inni, no mino, la a'rifuhu al-ana, mbiɗa andi nde joni. Wa min ha, ine kalamaji he, kalamu shajari, kaldugol leɗɗe, wa salamuha, calmingol leɗɗe, alayhi, e makko. Kama warada, hono ko joli an Ali ibn Abi Talib, ga Sayyidina Ali radiyallahu anhu, welama Allah gama ko, wa karramallahu, teddini Allah, wajhahu, yeeso makko. Annahu, no kanko Sayyidina Ali, qala, o wi, kuntu, mi laatima, ma'a Rasulillahi, wondude nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, bi Makkata, ɗo Makka, fa kharajna, min jalti, fi ba'di nawahiha, yoga e bangeji Makka, fa mastaqbalahu, hujitani makko, jabalun, hayre tokosere, wala hajarun, wana hayre mawre, illa wa huwa, so wana kayra hayre nde, yaqulu, ende wiya, assalamu alayka, kisal woni ma, ya Rasulallahi. Illa wa huwa, so wana kayra hayre nde, yaqulu, ende wiya, assalamu alayka, kisal woni ma, ya Rasulallahi, a an nelaɗo Allah. Wa min mu'jizatihi, ene kawniɗi nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam, haninul jiz'i, ñuñgol jullare, shawqan, sabu yidde, ilayhi, faade makko. Wa nab'ul ma'i, wulde ndiyam, addahuri, laɓɓinojam, min bayni asabihi, hakkunde peleeli makko. Wa tafjirul ma'i, kuccitagol ndiyam, bi barakatihi, e barke makko. Wa takthiru da'ami, kebbingol ñamri, alqalili, seeɗa, bi du'aihi, du'a makko sallallahu alayhi wa sallam. Wa min mu'jizatihi, ene kawniɗi nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ihya'ul mauta, gurtingol mayɓe, wa kalamuhum, haaldude ɓe, ma'ahu, wondude makko. Wa fil khabari, ari khabaru, anna Allaha, no Allah ta'ala o towi, ahya lahu, o wurtinani nelaɗo, abawayhi, jinnaɓe makko ɗiɗo, wa ammahu, e bappañ makko, Aba Ɗalibin biyeteɗo ni. Fa amanu bihi, ɓe gonɗini mo sallallahu alayhi wa sallam. Zakarahu al-Qurtubi, jangtima ɗum oɗo gorko fi tazkirati, deftere wiyetendi. Wa kalamu sibyani, kaldugol sukaɓe, ma'ahu, wondude makko. Wa shahadatuhum, e ceedam, wa shahadatuhum, e seedade ɓe, lahu, wonande mo, bin nubuwwati, annabagal. Wa kana lahu, latani mo, min al umuri, e gurdam, 63 sanatan, 63 hitande. Wa kana, o laatima kanko nelaɗo, adwa al anbiya'i, kanko ɓuri ɗoftade annabaɓe, lillahi, wonande Allah ta'ala o towi. Wa kana mawliduhu, laatima jibinede mo, laylatal ithnayni, ko jamma altine, 12 laylatan, 12 jamma, khalati, ine ɓenni, min shahri rabi'il awwali, lewru rabi'ul awwal. Qad azhara Allahu, feññini Allah, ala yadayhi, e juuɗe makko ɗiɗi, al mu'jizati, kawniɗi, al bahirati, polɗi. Fa min ha ine mu'jizati ɗi, fa min ha ine kawisaji he, 400 mu'jizatin, 400 kawis. Alima biha, andi ɗum, aktharun nasi, ko ɓuri hewde yimɓe. Wa 12 mu'jizatan, 12 kawis, fi baytihi, woni ko ɗo suudu makko. Law zakarnaha, honno en jangtima kawisaji ɗi, la dalal kitabu, ma juutanno deftere, bi zikriha, e jangtade ɗi. Li anna hadhihi, sabu ɗiɗo kawisaji, la takunu, ɗi latantako, illa li nabiyyin, so wona wonande annabi, mursalin, nelaɗo, ila kaffatin nasi, faade dendagal yimɓe, wal khalqi, tagore, ajma'ina, dendagal. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina ila yawmiddin. صلوا عليه وسلموا تسليما حتى تنالوا جنة ونعيما. صلوا عليه وسلموا تسليما حتى تنالوا جنة ونعيما. يا ذا المكيا، يا ذا المكيا، مديح محمد عزيز علي. صلوا عليه وسلموا تسليما حتى تنالوا جنة ونعيما. حبيب القلب ملكت لبي، هويدا سربي إلى المكيا. صلوا عليه وسلموا تسليما حتى تنالوا جنة ونعيما. سر بي ليلى، أصحاب ليلى، أشاهد ليلى وهي مجلى. صلوا عليه أتجلى للعين تعالى، أطوف وأتولى على عيني. صلوا عليه وسلموا تسليما حتى تنالوا جنة ونعيما. سرنا بالأسحار لقبر المختار كثير الأنوار جميل إلينا. صلوا عليه وسلموا تسليما حتى تنالوا جنة ونعيما. وقل يا هادي فؤادي صادي وحبك زادي فانظر إلي. صلوا عليه وسلموا تسليما حتى تنالوا جنة ونعيما. فموسى أسعد وعيسى أمجد وأنت أسعد من الكلية. صلوا عليه وسلموا تسليما حتى تنالوا جنة ونعيما. أحمد له شان ونوره قد بان، أتى بالقرآن بصدق النية. صلوا عليه وسلموا تسليما حتى تنالوا جنة ونعيما. مقام إبراهيم محل التعظيم، وأدعو لربي بحسن النية. صلوا عليه وسلموا تسليما حتى تنالوا جنة ونعيما. وروح للمسعى وطف لي سبعا وأسري أسعى على عيني. صلوا عليه وسلموا تسليما حتى تنالوا جنة ونعيما. أسري أزوره أشاهد نوره، وقل يا هادي تشفع فيا. صلوا عليه وسلموا تسليما حتى تنالوا جنة ونعيما. بحرمة الأصحاب والآل والأحباب أقف بالأعتاب وصح ليا. صلوا عليه وسلموا تسليما حتى تنالوا جنة ونعيما. Qaala Hasan ibnu Ahmad, Ahmad al-Bakri wi gorko wiyetee ni rahmatullahi, yurmeende Allah alayhi woni e makko. O wi, lamma arada al-Jalilu, saanga no muuyi mawɗo jalla jalaaluhu, mawni manngu makko hono Allah, an yanqula nde o eggata nuura sayyidina annoora ko hoomen Muhammadin Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. Harraka, o dillini kanko Allah fi qalbi Abdillahi bni Abdil Muttalibi, e ɓernde Abdillahi ɓii Abdil Muttalibi, an yatazawwaja, nde o resata. Fa qaala Abdullahi, Abdullahi wi li ummihi, wonande yumma ko, uridu minki, miɗa muuyi e ma, an takhtubi li, no ƴamantaami, imra'atan, debbo, zaata husnin, joom moƴƴere, wa jamaalin, e njoonndam, wa qaddin, e darnde, wa i'tidaalin, e potgol, wa bahaa'in, e njoonndam, wa kamaalin, e timmal, wa hasabin, e teddungal jinnaaɓe, wa nasabin aalin, asko toow. Qaalat, yummiraaɗo o wi, hubban, gilli, wa karaamatan, e teddungal, yaa waladi, yaa an ɓiyam. Summa innaha, refti kanko yummiraaɗo o, daarat, o yiili, ahyaa'a Qurayshin, hellaaji Quraysh, wa banaatil Arabi, ɓiɓɓe rewɓe Aarabeeɓe, falam yu'jibha, yooɗaani mo, illa Aaminatu bintu Wahabin, so wonaa biyeteeɗo Aaminatu ɓii Wahabin. Fa qaala, o wi kanko Abdullahi, yaa umma, yaa neenam, unzuriha, ndaar mo, marratan thaaniyatan, laawol ɗimmol. Fa madat, yummiraaɗo o wuli, wa nadarat, haa o ndaari mo, fa idaa hiya, ndeke yo kanko Amina, tudii'u, omo nuurɗa, ka annaha, wa mano kanko, kawkabun, ko hoodere, durriyun, durriyankoore. Fa anqaduha, ɓe ndarnani mo, uqiyatan, uqiya, min fiddatin, kaalis daneejo, wa uqiyatan, e uqiya, min dahabin, kaŋŋe. Wa mi'atan, 100, minal ibili, e gelooɗi, wa mithluha, yeru 100 nde, wa mithlaha, yeru 100 nde, minal baqari, nayi, wal ghanami, ndammiri. Wa dhubiha, hirsa, wa usliha, moƴƴina, ta'amun kathirun, ñamri keewri, li ajli ursi Abdillahi ibni Abdil Muttalibi, sabu njombawu Abdillahi ɓii Abdil Muttalibi. Wa zuffat lahu, o hurtinanaa mo, thumma ikhtala biha, refti yeewdi e makko Abdullahi, Abdullahi fi khalwati ta'ati, yeewre ɗoftaare, ashiyatan, kikiiɗe. Wa kanat, jamma o laatiima, laylatal jum'ati, ko jamma aljuma wonno. Ruwiya, habraama, annahu, ko woni fii, lamma arada Allahu, nde muuyi Allah, an yakhluqa Muhammadan, nde o tagata Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, fi batni ummihi, e reedu yumma ko Aminata biyeteeɗo ni. Laylatal jum'ati, ɗum waɗi ko jamma aljuma, min shahri rajabil asammi, e lewru Rajab faandu. Amara Allahu, yamiri Allah, fi tilka leylati, on maada jamma, Ridwana, o ɗo maleyka, khasinal jinaani, deenoowo aljannaaji. Allah yamiri mo an yaftaha al firdawsa, nde udditta aljanna biyeteeɗo Firdaws. Wa naada, noddi, munaadin, noddoowo, fi samawati, to asama'uuji, wal ardi, e leydi, ala, ko noon, inna nuura al maknuuna, no annoora cuuɗaaɗo, wa sirra al mahzuuna, sirru desaaɗo. Alladhi, no on, yakunu nabiyyu, ene laato annabi, alhaadi, peewɗo, minhu, e muɗum, yastaqirru, omo ñiiɓa, hadhihi laylata, o ɗo jamma, fi batni ummihi, e reedu yumma ko Aminata, Aminata. Alladhi, no on, fihi, ko e makko, yatimmu, timmata, kamalu khalqihi, timmal tago makko. Wa yakhruju, o yalta, ila nnaasi, faade yimɓe, bashiran, ko beltinoowo, wa nadhiran, ko jeertinoowo, sallallahu alayhi wa sallama wa ala alihi wa sahbihi bukratan wa asilan. Wa fi hadith Ibni Abbasin, ari e hadith Ibni Abbasin mo habri, radiyallahu anhuma, welaama Allah ga maɓɓe, annahu, no kanko Ibnu Abbas, qala, o wi, kana, laatima, min dilalati hamli Aminata, laatima e tindinde sowaade yummen Amina bi rasulillahi, e nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, anna kulla dabbatin, no kala daaba, kanat, laatiiɗo, li Qurayshin, wonande Qurayshi, nataqat, o haali, tilka laylata, on jamma. Wa qalat, daaba o wi, humila bi rasulillahi, rondaama nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, wa rabbil Ka'bati, mi woondiri jeyɗo Ka'ba. Wa huwa, no kanko, imamu ahli dunya, woni almaami yimɓe aduna, wa siraju ahliha, kanko woni lampa yimɓe aduna. Wa lam yabqa, heddaaki, sariru malikin, daɗɗudi laamɗo, min mulukil arabi, e laamɓe arabeeɓe, wal ajami, e ajamiyankooɓe, illa wa asbaha, so wonaa ndi wattindi kayri daɗɗudi ndi, mankusan, ko ndi mbeñaandi. Wa aqbala Iblisu, hucciti Iblisu, la'anahu Llahu, woɗɗinii mo Allah ga yurmeende, haariban, ko dogɗo, ala wajhihi, e yeeso makko. Hatta ata, haw ari Iblisa, ala jabali Abi Qubaysin, e ndee ɗoo hayre. Wa saaha, o haati, sayhatan, haatande, wa ranna, o ñuuñi, rannatan, ñuuñande. Fajtama'at, rindi, ilayhi, faade e makko kanko Iblisu, ash-shayatinu, shaytaneeji, min kulli janibin, kala bannge. Wa qalu, ɗi mbi kanji shaytaneeji ɗi, ma alladhi, holi nden huunde, nazala bika, jippiinde e ma? Qala, o wi, waylakum, halkaare mon, ja'at, ari, dawlatu saffaaki, laamu juuroowo ƴiiƴe, alhattaaki, kuncoowo. Alladhi, no on, tuqatilu ma'ahu, ene haɓoo wondude e makko, al amlaaku, maleykaaji. Uhlikna, en kalkaama, hiina hamalat, saanga nde sowi, hadihil mar'atu, oo ɗoo debbo, ya'ni Aminata, o faandi ko yummen Amina. Qala, o wi, wa hasaduha, añi yummen Amina, alayhi, e Nelaaɗo, jami'u nisa'i Makkata, denndaangal rewɓe Makka. Wa mata minhunna, maayi e maɓɓe kamɓe rewɓe Makka ɓe, mi'atu imra'atin, 100 debbo, hasratan, sabu sunnu, wa asafan, e sunnu, alayhi, e Nelaaɗo. Lima fatahunna, sabu ko faatiiɓe, min husnihi, e moƴƴere Nelaaɗo, wa jamalihi, e njoonndam mum. Wa baqiya Abdullahi, heddi Abdullahi, fi suhbati Aminata, e ngondiigu yummen Amina, wan nuuru, annoora, yatala'la'u, ene jalba, fi jabhatihi, e tiinde makko. Wa farrat, dogi, wuhushul mashriqi, poñƴi funnaange, ila wuhushil maghribi, faade e poñƴi hirnaange, bil bisharati, e mbeɗi wettuuji. Wa kadhalika, ko hono noon, ahlul bihaari, yimɓe maaje, yubashiru ba'duhum, ene weltina yoga e maɓɓe, ba'dan, yoga. Wa lahu, ene woodani mo kanko Nelaaɗo, fi kulli shahrin, kala lewru, min hamlihi, e soweede mo, nidaa'un, noddaandu, fil ardi, to leydi, wa nidaa'un, e noddaandu, fis samaa'i, to asamaan. An noddaandu ndu ko woni fii abshiru, mbeltoɗee, faqad aana, yontii, an yazhara, no feeñata, Abul Qaasimi, ɗum ko soowoore Nelaaɗo, Muhammadun il Mustafa, Muhammadu cuɓaaɗo, sallallahu alayhi wa sallam, maymuunan, malaaɗo, mubaarakan, barkinaaɗo. Wa min ajaa'ibi wilaadatihi, ene e kaawisaaji jibingol Nelaaɗo, sallallahu alayhi wa sallam, ma ruwiya, ko habraa, an Aa'ishata, ga yummen Aa'isha, radiyallahu anha, welaama Allah ga makko, wa an abiha, ga baaba makko, annaha, no kanko Aa'isha, qaalat, o wi, kaana yahuudiyun, laatiima yahuudiyanke, qad sakana Makkata, omo hoɗi Makka. Falamma kaanatil laylatu, gila no laati jamma, allati, no on, wulida fiha annabiyyu, mo jibinaa e mum annabi, sallallahu alayhi wa sallam. Qaala, o wi, ya ma'shara Qurayshin, ya dental Qurayshi, hal wulida laylatu, yelli jibinaama jamma, fiikum, e mooɗon, mawludun, jibinaaɗo? Qaalu, ɓe mbi, la na'lamu, min nganndaa. Qaala, o wi, unzuru, ndaare, fa innahu, ko woni fii, wulida, jibinaama, fi haadihi laylati, oo ɗoo jamma, nabiyyu haadihi l ummati, annabi ngol ɗoo leñol. Bayna katifayhi, ene hakkunde balaɓe makko ɗiɗi, alaamatun, maale. Fansarafu, ɓe pirliti, fa sa'alu, ɓe lamndi, fa qila lahum, wiyanaaɓe, qad wulida li Abdillahi ibni Abdil Muttalib, jibinanaama Abdullahi ɓii Abdil Muttalib, ghulamun, suka gor. Fa dhahaba al yahudiyyu, yehi yahuudiyanke, ma'ahu, wondude e maɓɓe, ila ummihi, faade e yumma. Fa akhrajathu lahum, yumma o yaltinani mo ɓe. Falamma ra'a al yahudiyyu, no yiino yahuudiyanke, al alamata, maale, kharra, o fukki, maghshiyan, ko paɗɗaaɗo, alayhi, e Nelaaɗo. Falamma afaqa, gila nde o ƴifti, qala, o wi, dhahabatin nubuwwatu, yehi.